يا أيها النبي إيه ما النبي قل لأزواجك وي سدي بما بي وبناتك بما ريو بي ونساء المؤمنين وي ريو بي دندانغال جولبي بي بوب جمير بي يدنين يبي جورتين عليهن مبه من جلابيبهن e kalaji mabbe melfeji di yebe ngartire mabbe yebe murno yo rewbe murno ta maana kala debbo dimo jul sari ko yo murno won sayi oɗo aayo jippi mo woni sababu o ko naafigeɓe jamma ene jahanno e wuri he ene profite en jaha e wuri he ene profite caysiyagal moɓe potti murnaki fof ɓe ɗalba ɗum kamɓe noon ɓe ƴeewa tan ko horɓe joni noon nde wiya murnuɗe horɓe ɓe mbatti murnade rimɓe ɓe mbatti murnade ɓe donki andude dimo e korɗo sabu suɗandi ko gotiri Allah wi rimɓe ɓe yo murno horɓe ɓe hoto murno wal amatu fi dir'in wa khimarin fatakunu zalika li azwajihinna wana fa zakaru zalika li rasulillah kalana sallallahu alaihi wasallam ewa jondi rewɓe e worɓe rimɓe ɓe e horɓe ɓe e rimɓe ɓe fof poti ɗum de laaɓani min donki farɗe ɗum ɓe seydna Oumar no watti hangande yaade debbo fof mo tawi korɗo ene murni o itta warada anna Umar ibn Khattab marra bi jariyatin mutaqanni'atin o wirtima korɗo ene waɗi kaala fa alaha bi durrati wa qala laha ene waɗi durra ene waɗi kange wa qala laha atastabihina bil hara'ir ya luka an jasto ala nandi dino rim it itti meƴor gangal weddi kala ka kam seydna Umar pour hade korɗo nande dimo Allah wi zalika ɗum ɗo adana ko wi rimɓe ɓe yoɓe mbat yoɓe murno so wona yitere wotere tan to aɓe jiira weddi ko yo murno zalika ɗum ɗo de adana ɓuuri ɓallade an yurafne nde ɓe gandirteke ɓe rimɓe wala yusayna ɓe mbasa lorlede wa kana Allahu latima Allah gafuran ko jafotoɗo e ko ɓenni anani rahiman jurmotoɗo koɓe murnotono ko Allah wi yaafima kono noon hankkadi hoto battu fa in lam yantahil munafiquna so tawi nafiqeɓe kattani walladina fi qulubihim maradun e ɓen ɓe ganduɗa ene ɓerɗe mumen naafiqagu ko woni gina ene ɓerɗe mumen wal murjifuna e ngormotoɓe fil madinati e nder wuro ngo julɓe ene anani eɓe ngara julɓe eɓe kaala mun ko boni Allah wi la nugriyannaka bihim an nelaɗo Allah mami wurti e mabɓe anani ɗumma la yujawiruna ko ɓe koddata e ma fiha e nder wuro ngo illa qalilan so wona seeɗa ɓe jalta wuro ngo mal unina keɓe huɗaɓe woɗɗinaɓe yurmede aynama suqi fof kala ɗoɓe tawa Allah wi ukhiduɓe nangue o ɓucciluɓe mbare taɓitilen e bargol sunnatallahi sunna Allah e ɗum filladina e ɓen halaw ɓennunoɓe min qabli ko adi noon falan tajida a dañanta kadi li sunnatillahi wonande sunna Allah tabdilan gossetogol yasaluka nnasu ene namdoma makkanaɓe kay ani sa'ati ene namdoma holde darga daroto kol wiɓe soɓe namdimamaɓe iɓe innama ilmuha ay gandal nde darga daroto indallahi koto Allah woni min mi anda hen haydara wa ma yudrika an nelaɗo Allah holko andintuma ndi holde darga daroto a anda la Allah sa'ata yamajo a andani yamajo darga takunu tawande laati qariban ne malli yamajo darga taw woɗɗani inna Allah non la anal kafirina Allah de huɗi hefereɓe wa a'addalahum heblaniɓe sa'iran jeygol ni wiyeni keɓe natoɓe soɓe naati khalidina keɓe sasoɓe fi ha e jeygol he abadan ha cey laajiduna ɓe dañata waliyan denowo mo ene rena ɓe wala nasiran wona duñanowoɓe lefte yawma tuqallabu wujuhuhum ñalawma mo waylita jeesa mabɓe finnari e jeygol yaquluna ɓe gona wiide ya laytana hananino min kay aɗana Allah min ɗoftinoma Allah wa aɗana rasula hanino min ɗoftima nelaɗo Allah mbiyoɗon kam kadi bone waɗi tan andi en kaalino hanki mbiɗen la Allah sa takunu qariban en kaalino hanki darga yama taw waɗɗani lima warada ko joli hono haalɓe kadi mbi anna duniya sabara alaf aduna ko duuɓi ujunnaji jeeɗi tan fu isa rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil alfi sabi itande ujunere watto ujunere jeeɗi ɓiri nde koye nden ujunere nelaɗo Allah nela ndeke falam yawqa min ad-dunya illa al-qalil tawi kay koye nden nela kay ɓennini
tawi koye ujunere jeeɗi ɓirni koye nela en ɓenni jeeɗi kay joni kay koye wees gonɗen andi ene jentila taw ko garante aduna o andi tubakoɓe eɓe pewna joni ko wiyete pomme yimɓe oɗo pomme garante mum ko duuɓi temedere ko ene wawi ɓennude ɗon kono duuɓi temedere kam woni garante caggal duuɓi temedere kala ko keeɓe pomme he min gonɗa min gona garante mum mbaɗa auto ji mbaɗa noon ɓe mbiya o duuɓi tellement o kala nde o waɗi accident gaddane min auto o minen pewnata so ɓenni ɗo no min defaki ɗum woni aduna tan ko noon yama noon taw ko ujunnaji jeeɗi woni garante aduna o ko ɓenni ɗon ko hankkadi ko wees tan ene kadi ala ñawore ene bonane moƴƴo non kam hankandi doganoɗo fotot foof so wawi ren taw natti sirde woni ya wadde Haruna en yo mat feere ndesa guila law siraji ya laytana ɓe mbiya kamɓe naafiqeɓe mbiya hananino min aɗa an Allah kay min ɗoftima Allah wa aɗa an rasula min ɗoftima nelaɗo Allah wa qaalu rewɓe mabɓe ɓe mbiya rabbana joomi amen innano minen aɗa ana min ɗoftinoma sadatana hohoɓe amen wa kubara ana e mawɓe amen fa adalluna sabila e mawɓe majjini min lon lawol peewal rabbana joomi amen atihim rokkuɓe di fayni cowanɗe ɗiɗi min al azabe lepte wal anhum leptuɓe la anan lepte kabiran ɗe ganduɗa ko mawɗe ya ayyuhalladina amanu ihi moɗon gonɗinɓe Allah la takunu hoto laatoɗe wondude annabi mon o kalladina oɗon mbayno ɓen azaw lorlunoɓe Musa barra'ahu llahu Allah noon hisni Musa mimma qaalu e koɓe mbino ko andi ɓe mbino Musa andi kamɓe yahudiyankoɓe eɓe jogii sifa seɓe lootoɓe keddoto ko coogueje ɓalli ɓuri ɗuɗɓe keddoto annabi Musa noon nde nela e maɓɓe kañum sene looto salo looto daade maɓɓe heɓa banggue mum ɓe mbi Musa haɗi ɗum looto daade maɓɓe ko ene waɗi rafi eyi ko guukaɗo mbi Musa ko guukaɗo ɗum haɗi ɗum looto daade maɓɓe Musa watti heɓde banggue mum Allah noon yiɗi hisnude Musa andinde ɓe Musa wandani e ko mbi ko Musa itti comcol mum fawe hayre tan hayre nde dogde comcol he o yalti noon kanko Musa omo ridda hayre nde o wi hayre comcolam haɓe ji ha kamɓe fof ɓe gandi koɓe mbi ko o wandani hen eyi ɓe mbi ndeke mbino Musa ne wonde kaza wonde ko wandani hen tan hayre darti Musa fi hayre nde looti jeeɗiɗi ɓe mbi ha joni nelaɗo Allah wi ha joni sa ari e hayre he ma taw ne waɗi ɗaale jeeɗiɗi no Musa firuno hayre nde so fi neɗɗo tan fiɗo hayre waɗi ɗaale kam so fi neɗɗo mayri ngerɗe ɗum sane ñaƴi ɗum woni fa barra'ahu llahu Allah hisni Musa mimma qaalu e ko ɓe kalno wa kana laatima noon Musa indallahi to Allah to waji han ko joom martaba ko Musa ko joom martaba to Allah ya ayyuhalladhina amanu ehe moɗon gonɗinɓe Allah ittaqullaha ndentoɗe Allah wo qulu kalete qawlan konngol sadidan pewgol sono kaali konguɗi pewɗi yuslih lakum Allah moƴƴinana on amalakum golle mon wa yaghfir lakum Allah yaafo on zunubakum bakkatuji mon wa man yudi illaha kala mo ɗofti Allah wa rasulahu ɗofti nelaɗo Allah faqad faza ode malama fawzan malal aziman mangal Allah wi innanu minen aradna al amanata minen min gandino koolaɗe holɗen koolaɗe julde en korka en asakal en muddi en yaade hajju en sarakeji en min gandino ɗum ala samawati wal ardi min gadino tottude ko asaman wi wawa min totti leydi wi wawa wal jibali min totti kaaƴe mbi wa mbawa fa abayna cali an yahmilnaha ne dondoto ɗum fa asfaqna kuli min ha ko waɗa hen ko wa hamal hal insanu on sahane ɗankerondi totti asaman o wi asaman mboɗi tottidema de dewe Allah asaman wi so tawi ko no way noon somi waɗani noon o wi ala sa moƴƴini joɓɓeɗa sa bonni lepteɗa o wi ala mi wawa o wi min kay taguirɗami ko wona taguirɗami tan min mi hattanani ɗum taguirɗami tan ko ñeñal ma min taguiranimi ɗum ɗon Allah noon noddi baba Adama nde tagade noddi ɗum haalan ɗum baba Adama wi eyi mboɗo waɗa o wi bayna usni wa atiki waɗi hakkude nufram e balwalam e danam hakkude nufram e dande tono fawi
Allah wi tawde a felliti jogade mammi walle mammi waɗan gite ma wirngallo sa daari ko daganaki mo mubba gite a yira mammi waɗan masala anani de ɗemgal ma ewa masala anani de an walangaji ɗiɗi an walan toni an walan hunuko so tawi a yiɗi haalde ko moƴƴani tan sa artiri miiƴe ma e hunuko ma aɗa haala deke a wela deke ka balladde o wi mi waɗana farji ma comci ndeke a huncanta ko kala mo ko harme ma ndeke kala nduɗa tuubma walla kala guitta wudere ma an wela sa waɗi hen goto yettata ko yiyata walla mo walle ɗum Allah wima mi walle ɗum wiyama noon baba adama nde o rondi ewa julde nde e korka ka e askal ngal e fofo nde o rondi ɗum nde wonani fodde tout subare takusan tan so wona o yalti aljanna fodde ɗum taw yalti ɗum woni innanu minen ardana min gardi hunde sattude min gardi al amanata koolade ewa ala samawati asamanuji wal ardi e leyɗele wal jibali e kaaƴe ko tagi majje famde ko tagi majje haalde fa abayna ɗe cali an yahmilnaha nden ɗe ndondoto ɗum ko asfaqna ɗe kuuli min ha ko woni hen ko kuuli ko woni hen ko sa bonni letteɗa wa hamalaha rondi ɗum al insanu neɗɗanke rondi ɗum adam innahu neɗɗanke noon kana laatima zaluman ko toñowo hoore mum e rondade ko anda jahulan majjuɗo ko woni hen Allah wi waɗir noon ko li yu'azziba Allahu beele Allah letta al munafiqina nafiqeɓe worɓe wal munafiqati nafiqeɓe rewɓe wal mushrikina rewoɓe jaleŋeji worɓe wal mushrikati rewoɓe jaleŋeji rewɓe wa yatuba Allahu Allah jaɓana tuubu boy kay alal mu'minina julɓe worɓe wal mu'minati julɓe rewɓe wa kana Allahu serani Allah ghafuran ko jafotoɗo julɓe rahiman jurmotoɗo ɗumen suratu saba'in simone nde ko noon ndi wiyete saba'i noon wiyama ko e coppi wiyete noon aɗa gandi e coppide to nan leydi kam ɗum wiyete saba'i makka noon nde jippi simone nde ko jippi so wona wayara alladina utul ilma ha ƴeren ko capanɗe 5 bismillahir rahmanir rahim bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi bismi alhamdulillah jettandangal jettode godani Allah dendangal jettode godani Allah alhamdulillah al uwi sabu inna al o fil hamdi ahdiyatun wana yoga andu mbi al o ko ahdiya non ko li anna Allah lamma alima ajza khalqihi an kunhihi hamida nafsahu bi nafsihi nde wa andi dendangal tagore nde pop wawa andude alhaali makko kanko Allah ko yetti hoore makko bi nafsi o hamida nafsahu bi nafsihi o yetti hoore makko azalan to lasal o yetti hoore makko wa amarahum noon an yahmaduhu bi hamdin muwafiqun li hamdihi wa yamiri en wi en jettumo yettode nde ena hawra e yettode makko fa tahsula anna al wasfa bil jamili thabitun lillahi sifa jod wodani Allah azalan wa insha الثناء به حادث وقول الله تعالى الحمد لله اللفظ والتلفظ حادثان حمد حادث لحادث حمد قديم لحادث حمد حادث لقديم حمد قديم لقديم فاهمين حمد قديم لقديم woni jettugol Allah hoore mum Allah yetti hoore mum woni hamdu qadimin li qadimin hamdu hadisin li qadimin jettugol tagore nde Allah hamdu qadimin li hadisin jettugol Allah tagore nde hamdu hadisin li hadisin jettugol tagore nde e tagore nde jettodire koye mumen e yettode nde ɓe jetti Allah e yettode nde Allah yettiɓe e yettode nde Allah yetti hoore mum ɗeɗo jettoɗe fof godni Allah woni ahdiya faami walla famani
o wi alhamdu dendagal jettode godani lillahi Allah alladhina on Allah lahu mo ganda ene woden dum ma fi samawati ko woni asamanuji wa ma fil ardi ko woni leydi kanyum jeyi walahul hamdu kanko jeyi yettode fil akhirati al akhirah no yettiro hoore makko aduna ni non kadi sumbe be naati aljanna jettam alhakimu kanko woni ñeñuɗo e golle makko alkhabiru kumpitiɗo tago mum yaalamu mo andi kay kanko Allah ma yaliju ko natata fil ardi leydi wayno ndiyam e ko wona ndiyam wa ma yakhruju minha ko yaltata e leydi kay Allah ne andi fuɗi e ko wona ɗum fof wa ma yanzilu minas samai ko jippoto ummade asaman Allah ne andi arziki e ko wona ɗum wa ma ya'rudu fiha e ko ngabbata asaman ne kay Allah ne andi golle e ko wona ɗum o warrahimu kanko woni jurmotoɗo jiyaɓe makko alghafuru jafotoɗo ɓe wa qala alladhina kafaru wi ben don hefere la ta'tina sa'at darga kay arata be mbi non be mbi darga darata wol wi be bala aha kay wa rabbi mi wodri jomam la ta'tiyannakum ma addan on darga alimul ghaibi gandu ko wirni walla alimul ghaibi ni wi non la ta'tiyannakum alimul ghaibi walla alimul ghaibi ko ni wi so tawi non wona ko rabbi alimul ghaib wa rabbi alimul ghaib walla la ta'tiyannakum ma addanon dum afami wa rabbi la ta'tiyannakum wallahi danga ma aramon alimul ghaibi anani gandudo ko wirni o Allah ma addanon darga لا يا أنني وربي لا تأتينكم يوندي جومم دارغما أرمون ربي أونن عالم الغيب كان هو اللي غاندو كبيرني أون ربي سابي كاري قول بالي وربي بيا والله wi aha kay wa rabbi mi wondiri jomam la ta'tiyannakum ma aramon darga ma darga aramon jomam onon ma darga aramon alimul ghaibi gandudo ko wirni mo ganda la ya azubu anhu misqalu zarratin mo ganda wirnota ko dum fodde gabbel nengu fi samawati asamani wala fil ardi wana leydi ko wone asamane ko wone leydi ko wirni fodde gabbel nen wirnaki Allah Allahumma wala asgharu min zalika wana ko buri famdude gabbel nengu wala akbaru wana ko buri mawnude hen illa fi kitabin so wana ene deftere mubinin fenje hono lawhul mahfuz Allah yiwadini ko lejiziya bele o yaba alladhina ben amanu be ganda ene gongni Allah fa amilu salihin tingulli golleji mum o yaba dumen ulaika alani ulaika ben kam lahum ne wala min maghfiratun kafarangal wa rizqun arziki karimun teddudo on aljanna alladhina ben sa'u yahobe fi ayatina e bonnude qur'ana amen enen jaha hen mu'jizina enen donkin walla mu'ajjizina ene koddira donkinde mu'ajizina e muqaddirina ajzana ene koddiri donkugol amen ene biya ummital ala ene biya kay lefte ngala Allah wi ulaika be kay lahum ne wada men azabun lefte min rizin e bonande alimin anani lefte bande alimin muslim azabun lefte min rizin bande alimin muslim ويران عندي الذين نبين أوتوا العلم ركاب غندل وين عبد الله ابن سلام يوندم الذين أون أنزل إليك الذين دين هون أنزل إليك جبنا دفعوا ما من ربك أمة جون إن عندي ركاب غندل به هو دين هون كي الحق وني قوان ويهدي إن فعنا كري إلى سرار فعود الله والعزيز قال الله الحميد جتار قال جم تدوغال جم يتوى أون الله قرآن إن فعنا فعود أون woni way hadi ene fewna ila siratil aziz fewde lawol poldo alhamidi jettaro golle wa qala alladhina kafaru hefere be mbi yoga mabbe ene kalda e yeso haawede de biya yoga bi hal nadullukum on garata min tindina on ala rajulina gorko e wa yunabbiukum mo ene habra on mo ene wi on idha muzziqtum so on tajama kullu mumazzaqin kala tajgol innakum wonde onon la fi khalqin jadid odon gonta tago heso
mbi gare min kala won goral gotal nan da wi son maayi on battama taje odon gurta won gorko goto be yeso calkidda e aftara o febindima ala Allah Allah kay al kadib bimi ala Allah Allah kadiban fenande dum o febindima Allah fenande wonde neddo so maayi wurta ay dum wana gonga way am daccini bihi maro ene makko jinnatun kaaji mara ko kanga ngone wiide no Allah wi bal daccu kay alladhina ben la yu'minuna bil akhirati be ganda jogorani gomdinde laakhara wiibe ummital ala lefte ngala be fil azabi koy lefte waddalali e majjire albaide woddude gonga e aduna he ko en dum be ngoni afalam yaraw bele be jiyani ila ma bayna aydihim ko fewde ko woni yeso mabbe wa ma khalfahum e ko woni caggal mabbe e ko woni dow mabbe e ko woni les mabbe minas samai ummade asman ko woni dow wal ardi ummade leydi ko woni le bele be jiyani dum Allah wi bele be ganda inna sa so min belama nakhsifi bihimul arda min honnira e leydi ndi ngabo be nata nder bele be ganda so welam bado way wadde non aw nusqid walla min pukka alayhim mabbe kisa fan taje asaman mina samai ummade asaman bele so welama be wawa holtade asaman mi danka e mabbe mayde ngarje ha inna fi dhalika ay ndedo hunde darete odo asaman mun jiyata e ndido leydi ni jabbata allahi la ayatan dalil wonde Allah ko goto li kulli abdin wonande kala maccudo muni bin duttido joomum gandudo Allah ne waawi hattene ene hattene ummitinde kala ko wela ولقد آتينا داود الذي والله من قدني داود منا أماد أمن فضلا برال من دكي داود أن بابو الدفتر من بي يا جبال إيه من كاي أو بي ندتر دي ما هو دي داود وطير من بي ديوي جاد داود ودن تبهنا كلا داود سبهنا الذي وألنا له من إلتني داود من نونم الحديد كويته جمد من نونم mo jamdi min eltani mo so nangi jamdi way fa bakkere ni bakkere way ta juude mani so nangi jamdi foko non wada dum holko woni sababu dum ko kanko annabi Dawud mo yi fof omo heewi namda dum ayiba makko heewani wadde coodi nden ande kala mo hawri o wi dum annene ko pamda be Dawud o mo jogi ayiba mo namdo yimbe ayibaji makko be yimbe na kalnam o wawa rentade wadi saha goto Allah neli malaika e makko e mbaadi gorko non malaika o salminimo ne jodde makko ne yewtude makko o wi min de gorko malaika wi wona mbodo jogi de namdal goto mo namdade wona o wi bismillah bitedo Dawud o bitedo Dawud bitedo ko annabi o annene ko pamda e makko ayibaji makko on ko ganduda he فقال نعم او نعمه او نعمه هو او تاري maccudo be Dawud o lawla khislatun fihi sanna wana jikil gosi nana makko ngel tan woni ella makko o hon ngel o wi innahu yakulu yidimu iyalahu min baytil mal ay kes bur laamu jogi o kes bur o hen o nyamata hen o nyamminta galle makko o liggota dum tan woni ella makko kono kala ko boni min jiirani mo min nanirani mo ko boni min jiirimo tan ko kes laamu o baytal mali o on don kes reeni ko diini reeni ko miskinebe kanko non hen nyamata hen nyamminta galle makko mtagi non kanko Dawud o nyaagi Allah an yusabbiba lahu sababan yo Allah rokkumo liggey mo omo liggo o daña sababu no mo wurda yastaghna bihi an baytil mali taw hankadu itata kes bure he fa alana Allah lahu Allah eltimo al hadide jamdi wa allamahu Allah janginimo san ata golle adduru e mekenyaaji fa huwa awwalu man ittakhadha kanko woni arawande golludo mekeni anani de wa kana qabla zalika safahiun wonno ko wayno kayitaji ni ay waqila kana ya'malu kullu yawmin dir'an wiyama nyalamu fof omo golla ko wiyete meke kullu yawmin kala nyalamu omo golla meke o yabi aha bi 4000 o ye meke ni ujunnaje nay dépasse dañaka o yumfigu wa yatasaddaqa minha o wada hen dépasse ko heddi ko sakko so weedi kada fewna meke qala sallallahu alaihi wasallam nelaado bi kana Dawud la yakulu illa min amali yadihi ne Dawud nyamata e gurna mum o watti dido so wana golle juude makko ko wolli to nyamata ko golla no nyamata jogi jaabe Allah non tay nyamata so wana ko golli bi Alhaji Malik radiyallahu anhu
omo yewtide album makko album ɓen aɗen jolfuɓe kañumen gueɗe men fof ne ɓurti eywa omo yewtide album ɓe gona e biidemo hono ma mi sikkani sene aduna he o wi ala o hono am ne wayno leydi ko ɓurim ni ne wayno leydi mbi hoto on woni o wi ɓurɗomi nana gollere donc alaji maɗi ko wi noon o wi ɓurɗomi nana gollere so jeehi toon mo gandu pokkiti gummi tiwa wonɓe ngari ha gollera e namdi o haali ɓe mbi on wiyete ceerno Mamadou Lamine Baal an Ɗahiru Baal jimo o on ko taani ko o wi on son jeehi mon gandu konko ɓuuri ɓe ngari ɓiya ɓe namdimo e wuuri he ɓiya omona guese ɓe gabbimo guese tawi almuɓe ne mberni ɗo ne ndema tawi kanko goto omo watto hen tuubu makko ceekiba omo ƴetti tekkere mo haɓɓe dande makko omo rema jogui jalla makko omo rema ɓe jetti ɓe cikkiri mataw wona o ɓurɗo alaji maɗi kay fota wadde ɗum ɗo o yettino mum ko ɓe to wonko alaji maɗi tottunoɓe yoɓe tottumo ɓe jetti ɓe calmodiri e makko ɓe mbi ɓe jaaha o wi ala gadde ko totti on koke totton kam ko wi on tottam ko totte kam ɓe puɗɗi kam andude oɗo ndekere wona makaña wona makañaadi o wi ko wi on ko o wi ko mbaɗanmi ko o wi ayi ko ndemanmi ɗo ko o wi min mi ñamata so wona ko ndemmi gurdam mam kala ko junggam ngo remani mi ñamata to ko ndeman ɗo ko ɗum tan ɓurmi min ko alɓe ndeman ko woni galle o ñamata kanko o remata ko so soñi tan watta ko fawru makko omo defa omo waɗane ruñiɗi e gosidi omo ñama so gasi tan ko waalo ari kadi o rema walla jeeri Allah kamɓe aɗa ɓe cikkata ko ataw so neɗɗo ɗum woni ha enen ha joni ko noon sa tawi neɗɗo ne rema ɗum ko waɗi mbiɗa sinno ko waɗi o remata koɗo kadi ɗum ayni en ɗum haɗi en naftorade ko heewi yimɓe hewɓe jeyaɓe Allah na aduna heewi haɗi en naftorade ɗumen ko ɗum hande kala mo ala huɓere yonde ala wutti jooɗ ala bol kewɗo maaro e liɗɗi baɗɗi coof ɗi noon gadda tan ko bode liɗɗi maaro coof waɗe roof ñama ha mbiya ñoof gadda tan ko bode ɗum rewetana ha mbatta ñamde ka jeeya ha mbatta ñamde kaki jenne a rewat defna ha ñama kaki jenne ɗi moƴƴani nani mbimi kala tan mo joga kala bakkoro jinnago faye guesa wonta waliyu wonta jabana duwaw mbiyeten en mbiyeten so kara en duwaw en mbiyata ko wali en jaɓata hayso waɗiyagal mo haalam en gonɗinta simi tan sinno ko wali o remata kono Allah waɗaka ɗum noon Allah waɗaka wasde remde ni annabaɓe ndemi saka waɗi bolle puy Allah wi animal Allah wi min mbima gollu e jamɗe he gollu hen sabiqatin ey duru an kawamira mekañaji ɗi ganduɗa ko timmuɗi andi o haali ɗo o waddi o ko dafuɗi le woppi animal sabiqatin tan wi ko animal duru an sabiqatin naatu man utari naatu ari mekañaji jurtiɗi wa qaddir sañ fi sardi e mekañ he wa amalu golle wondude Dawuda salihan golle moƴƴe innina min bima ta'malun ko golloton basirun komi joofa ujaji kum bihi min won joɓo won ɗum wa sakharna li Sulaymana riha min eltani Sulaymana hendu woduwaha onani woduwaha saharun dawol makko dawol hendu ndu tuggude subaka fewde nango hore ko godu ha ko dawol hendundu tuggude subaka fewde nango hore saharun ko ene yarane lewru warawahu ha kindul hennundu so hirndi tuggude nango hore fewde mutan nango saharun ko ene yarane lewru Allah wi wa asalna min tayin lahu wanande mo kanko Dawuda ayna sewde alqidri ko wete masalan kire sewde kire fodde balde tati ene doga e jammaji mumen hono ndiyam dogirtani o wi wa amiran nasa ila al yawmi ko yimbe golla tuggude nyande hen ha subaka hande mo jodden o ko on kire wonno o min jinni min eltinimo kadi hunde jinneji ene hen man ya'malu bayna yadayhi be ene golla e yeso Dawuda bi izni rabbih e yamirore Allah wa man yazigh kalamu oni minhum e mabbe an amrina ga yamirore amen mo oni ga yamirore amen doftade mo Allah wi nuzibuhum min menadum min azabi sa'ir yadafte jeygol min nana dum jeygol kala e mabbe kambe seydineji di calido gollude min nana dum jeygol fiye malaika fiye dum karwas suma dum
allawi yamaluna lahu ma yasha'u eɓe gollanamo kanko Dawuda ko yiɗi fof min mahariba e mihrabeje wona o mihrab dey ɗo almami daroto en hubbina ɗo wiyete mihrab eɓe gollanamo ɗum wata masila eɓe mbaɗanamo kadi nate eɓe mbaɗnamo nate o wi kanko rasulu sallallahu alaihi wasallam wi inna ulaika kana idha mata fihim ar-rajulu salihu banaw ala qabrihi masjidan anani kamɓe ɓeɗo jiyaɓe Allah kala e mabɓe maynoɗo e mahantu ɗum jinni ɗi maha ɗon ɗo qabri mum ɗo juma eyba faami ɓe desina ɗum ɓe mbaɗa ɗon e juma he pour kamɓe won e juma heɓe ɓe ndaara photoje ɗe beele ɓe ɓeydo tinnade ɓe ɓeydo kadi andude wonde ndekete ɓeɗo ndewanno Allah ɓe ñemba ɗumen ɓeɗo ɓe tinno e dewalla ɗum ɓe mbaɗiranno kono noon to banggue sariya nelaɗo Allah ɗum ne harmina wo jifanin ɓe mbaɗanimo kadi lehe ɗe mawnugol mum kal jawabi foti kono balkaji lahal fof ujunere neɗɗo tarto ɗum lahal fof aɗa mawde o quduri rasiyati mbaɗɗimo kadi barmeji ɗi ganduɗa rasiyati n tabbiɗi barmeji ɗi ganduɗa ɗi dirtata koye nokkude gonɗi hay saɗa irta ma ngabba e seel cimta e barmeji e irta wona barmeji men mawɗude ɗi sino ɗin Seydou Thioune mbawa so irtuɗo ko ma ngabba e seel min mbiɓe imalu ala Dawuda onon koreji Dawuda anani golle ɗoftade Allah sukaran e mantude ko Allah rokki on ko mante ɗum fa qalilun famɗi noon min ibadiya e jiyaɓam as-sakuru mantugol Allah wi falamma gadayna alayhi al-mawta ni min ñaawi e Souleymana mayde wiyama Souleymana ne mayde ene jooɗe 6 fodde hitande jinniji ne golla golle caɗe golle cattude woni tarwa force ko wi kanko annabi Souleymana nde o mahi baytul muqaddas nde o ñande hen o waɗi ɓuddital ñande o mahi o gayni wiyama on saaha omo yaara e duuɓi 60 e duuɓi 7 en jangguino ñande noon duuɓi 5 e duuɓi 3 o wuuri wona ɗum jangoɗen ko luurata tan won en jangguino ɗo laami omo yaara e duuɓi 13 ɗo o wi nde o laami omo yaara e duuɓi 17 ala kullin ɓe mbi o laamima duuɓi 50 kam o qarraba noon o mallorima Allah baada faraghihi caggal nde o gaynimade o mallori Allah o uddiri waɗi uddital no mbatten joni ni ujunnaje 12 ngaari o wari eɗen mbawi wadde ɓenen won uddital joni waɗ ɗum gande kay cakal gonɗen ujunnaje 12 ngaari o wari ñan hen maccuɓe kutti o miyatun wo isruna alfa satin temedere ujunnaje nogas dammuwol ɗum kadi wara ɗum ko tew tan gila nden tan nammiri Haruna en usti ujunnaje temedere ujunnaje nogas dammuwol fo hirsa واتخذ اليوم الذي فرض فيه من بنائه إيدا وجوغتي نيلام جمعة غاسي او ين هن كو فيتو مانغو وجوغتي وقام على الصخرة ودريدو هاير رافعا يديه إلى الله تعالى ومت جودي مكو فيودي الله وما نياغو ولكو وي اللهم أنت وهبت لي هذا السلطان أن الله أن ركمي ديدو دولي وقويتني على بناء هذا المسجد أن ركمي سمبي إمارة كادو جمعة اللهم جومم فأوزئني شكرك لنجنم من تقول ما على ما أنعمت علي يكونني من دامي وتوفني ورم على ملتك الدين ما ولا تزغ قلبي وتؤون برنم دي بعد إذا هديتني تشغل في دامي اللهم جومم إني أسألك من بود نياغاني ما mboɗo ñaaguima mboɗo ñaagono noon liman dakhala hada al masjid wonande naɗɗo kaɗo juma 5 khisalin gueɗe 5 mboɗo ñaaguima mboɗo ñaagani naɗɗo juma ka la yadkhuluhu muslim bun
ay goto jogiiɗo bakkar hoto nat jumaka dakhala li tawbati illa ghafarta lahu naati pour tubana Allah so wana jafoɗa ɗum ko tubta alayhi tubana ɗum wala khaifan illa ammantahu kal naɗo jumaka ene huli ya hokku ɗum hoolare wala saqimun illa safaytahu o wana ñawɗo kadi naata jumaka so wana aɗa sellin ɗum mboɗo ñaguima ɗum wala faqirun illa aghnaytahu mboɗo ñaguima basɗo so naati jumaka ya rokku ɗum ngalu wal khamisatu joyi ɓiwe ngel Allah tasifa nadaraka a firlitta darɗema amman dakhalahu e on naɗo jumaka hatta yakhruja minhu ha yalta hen illa man arada ilhadan wa zulman ya rabbal alamin mo ñaagui ɗum de gayni jumaka mo ñaagui Allah abrahama anna souleymana lamma bana baytal muqaddas nde o mahi juma baytal muqaddas sallallahu taala khilalan salasan o ñaagui Allah gueɗe tati kadi kanko holko wi ko ñagono hoore makko o ñagono ɗuma ko woɗɓe ɓe joni ko hoore makko ñagonto omo ñaagui Allah hukman yusadi fo hukumahu omo ñaagui Allah yo Allah rokkuma hoola ñawore ndi ena hawra e hoola ñawore Allah Allah yimi rokkima o ñaagui Allah mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi o wi mboɗo ñaagui ma an Allah ya rokkam laamu ganduɗa caggalam hay goto laamu hono ngu Allah yimi rokkima o ñaagui Allah nde o gaynimade nde hay goto to arɗon ene bonna jumaka so wona garɗo julde so tawi garɗo julde hoto yaltu jumaka so wona ene yalte goofi hono nen jibina ñala jibina no waye goofi ni ene way noon ala taw ala hedara halim deɓi e guette ndeke en paami o gaynimade jumaka ko mo wuuri ɗum ko selli ko won wiiɓo ndew tawa maayi kono selli nde jumaka baytul muqaddas gasima heede omo wuuri ɗum wiyete Jérusalem to Israël en kefti ɗum joni mbe ɗum ɓursi ɗon ɓe kefti ɗum joni kono ko kanko ɗum woni falamma qadayna alayhi lmawta andi Allah waɗiri ni ko kanko oɗo annabi Souleymana o ñaaguinoma Allah o wi Allah nde wonno jinneji ene kalantuno yimɓeɓe biire gandi ko wirni o wi Allah mboɗo ñaaguima saɗa warami oto jinneji gandu mboɗo maaya so wona ɗum tan somi maayi yimɓeɓe joguittaɓe ala koɓe majji caggalam ɗum noon suur o dawni ɓe demal omo jooɗe siis makko omo tuggi sawru Allah ñaawi o maayi ɗo maayi ɗo hitande omo maayi eɓe ndema tan tar wo force gif malude e moƴƴi Allah newon gif omo rema ha wi kof haɓe mbi kof hitande eɓe ndema ɗum woni fa lamma qadayna Allah winde min ñaawi alayhi e makko kanko Souleymana almawta maayde wiyama mata wa makasa qa'iman ala asahu wiyama o maayi omo tuggi sawru makko hawlan hitande mayyi tan ko mayɗo wol jinnu ta'malu tilkal a'malu saqati jinniji ne golla ɗen golle enen be tarwo force anani hono mbaɗirti ni anani de o wi Allah wi ma dallahum andinani ɓe kamɓe jinneji ɗi anani de ala mawti e mayde makko illa dabbatul ardi so wona daaba e leydi moƴu wone moƴƴe sawru ndu moƴu ne moƴƴe sawru ndu ha sawru ndu saami o yani ɓe gandi ko mayɗo ndeke cikano ko maya ko coy taakulu o wi moƴu ngu ne ñaama min sa'atahu sawru makko falamma kharra anani sa anani min sa'ata firta ko dirdu bu firdu jinneji ɗi falamma kharra nde o fukki omo maayi kanko annabi Souleymane tabayyanatil jinnu huncani jinneji ɗi an ko woni fi ndeke law kanu ya'lamuna al-ghayba seɓe laatinoɓe ɓe gandi ko wirni ma labisu fil azabil muhin ɓe ñiɓatano lefte koynoje eɓe ndema tan ɓe dartinta il fodde hitande rema foftake ñamde ala yarde ala kasare ala haydara ala e sinno ɓe ganda ko wirni kay tawno ɓe jeehi laabi maɓɓe ko ɓoy ndeke ɓe ganda laqad kana lakum walla laqad kana li saba'in wallahi laataninooma saba'inaaɓe fi masakinihim to koɗonɓe maɓɓe to yaman ayatun dalilu tindinowo wonde Allah ko kattan eɓe jogino toon jannatani gese ɗiɗi baaɗo hen gesa goto an yaminin bange ñaamo cangol hetti wo simalin
ngesa godba ba ko bange nano caangol ngol woni Allah wi kulu nyame min rizqi rabbikum e arziki jommon waskuru lahu mante Allah e ko Allah rokki on e odo neema e ndido leydi gande non ardu saba'in leydi e coppindi baldatun ko leydi dayibatun ni ganduda ko lamdi laysa biha sabahun ko wiete ko haadi ala e mayri wala baudatun bawdi ngala e mayri wala zubabatun buubi ngala e mayri wala burghusun feluji e nyakki ngala e mayri wala agrabun jehe ngala wala hayyatun bolle ngala fof ala e leydi wa yamurru al-gharibu mo jaaka e leydi he so wirtima don comci mun bari bamdi en he ko mayde bamdi mayat Allah e leydi ndi welden Allah e weeyo ngo moƴƴi ko kilima wa rabbun ghafurun Allah non ko jeydo jaafoto Allah wiibe non jette kam badan min badan don ni o gese dido don jogi dumen gese nan ciagal tangol bange nyam e ciagal tangol bange nan fa aradu be durni be cali mantude Allah be jedd fa arsalna allawi min nabi alayhim be sayla wame al arimi kewdo ndiyam holko woni sababu ko wagebe mabbe mbi gese mon de bonata mbi mbadi wagan kago wile mabbe mbi gese de bonnata dumen ko dombu to way bonu gese de so Allah walli be domi di mbasi bonu tan gasi mbi tay ko domi kam dum kam e mbayi dum kam haysa Allah wallani be mbayi e mbayi wadde feere dum kam kala sara do ko andi bari ko baras andi faami ngesa mar e wadde ko digo e toñum ha toñum kala fodde sibre fof be mbaddo ullundu be ngadi ullude kabbi do kala sibre be mbaddo ullundu fu doomi di ngari ullude nyane cikki non e mbayi hadde hodire Allah wadde domru wotur non ari wona wadde ullude cokkas andi domru naata do ullu wawa hejje do domru ara wadani tan ullundu wadani wiyane an ulli kabbaade mbawa dogta dono domru habba domru ara wiyane wadani ne sora tan ullu dio tan wadani dirana dum andi so dirni wo palo ga place so domen ngel wi faata ga place kadi ullul won ka taw yen dirini don ngi wona huyinde di dono ha ngel yi gewol tan ngel andi gewol e ngol heje hen tangol wi ni wadi ni wada stokki gewol na te der ulli ndari wona ngefte leydi ngefa no ullul wada no domru wada ni ha wadi gudde mum ha wadi wuddere mum tan hankadi ha ndaari fan fusde so ndiyam memi tan natta ko wuddere tan benne do mbel ngel ngefa ha ndaari yetta ndiyam dan woppi e ha jam ndiyam dam na yara ndiyam kadi kanyum yaha kana wadani e wanni tan ha yi gudde kanyum naati e be lele cuudi mabbe tina tan ha gese mbi dudde yodi kadi fo yodi fami e mbi domru medina arde wuro ullude en artan e nokko tan ene yeyna gida Allah jogiido gawri e mbi gawri nan galle ullunde o wi ndin dacciri dum Allah hen won ton tan mi yaafima ni majjane am anandin wiya Allah wi gese de koko weli tan wonno hen Allah wi non minne gaddu min ndiyam nanni mi hen yooli ala o baddalnahum min gostitani bi jannatayhim gese mabbe de didi mbino mi de e dokkuno mami nyameje belde ko haadi fo ala hen de Allah wi min gostini bi jannatayni gese didi zawatay jomirabe ukulin nyamande khamtin lammude nyamande lammude ledde lammude ko weli kam ala hen ko haadi tan wa ahalin enen mbiyata leɗɗe roy leɗɗe ɗe ngala nafooje tan ten leɗɗe min gostitiniɓe
ngaddani be ledde be ganduda ko kaadde badde ledde badde koote badde giya tan wa athalin e roy ledde roy ledde tan ganda sa wadi tan wayna bamammi ni wade jeengo to yawa gas in ngostini bi dum min sidrin ko shay'in huune min sidrin jaabuli qalilin seeda zalika goldo gostirgol allawi jazaynahum min jobibe bima kafaru sabako be jedduno wa hal nujazi allawi min jabata non illa al kafura so wana jeddudo min joɓodirta so wona jedduɗo wa jaalna allawi min mbaɗi baynahum hakkude maɓɓe kamɓe sabayinaɓe hakkude sabay e yaman wa baynal ɓura hakkude ɓuri gure allatina ɗen gure barakana fi haɗi min mbaɗe mum barke kamɓe sabayinaɓe e yamannaɓe min mbaɗi hakkude maɓɓe e sam noon ko dimas siri wiyete sab siri nokku nan ɗon beni ɗon dalgal so tawi darimo ɗo yimɓe darto nane nder leydi he ɗo huuli kay yahto dango jogoran darade tawde koye haɗa ɓe goli wone waɗa ɗo wone maɓɓe so kirani hariji mum kirani ordon en fof nadde ɗumen haare moƴƴani sobo gueɗe kalanoɗe fof koye ɗon goli en so naati hen tan pili tara yel joni maadi yi wiyama gure ɗe ko ujunnaje 4 wuro e temedde 7 wuro tokoso bima ujunnaje 4 e temedde 7 gure tuggude sabay fewde sam onon gure ɗe poti Allah wi min mbaɗi ɗon uran gure wahiratan jokkodirde tuggude yaman ha jetta sam ko wuro e wuro ko qaddarna min koddiri fiha e ɗon assayra yaadu to belaɗa ñallata to belata mbalata a yoɓata ko ndiyam a yoɓata ko ñamde ƴewtan enen sa teskima ɗum tan enen ɗo joni tuggude tan sen belam mbiya tuggude tan risa tool ha jenoya damga ga sa yiɗi hoto yoɓo ndiyam tuggude risa tool ha jenoya damga hoto yoɓo ndiyam a ɗomɗata sa welama kada heydata sabu ko wuro e wuro ene saɗi wuro wongo fodde kilo 10 saɗi wuro e wuro taw kilo 10 ala in ƴeew sa ummima gollere mbi hakkude no mairie kay mataw kay ala kada kana yoɓane ndiyam mataw mbimi mairie hakkude mum e rumde ene yoɓane rumde hakkude mum mbumba ne yoɓane mbumba hakkude mum e jongi ne yoɓane jongi hakkude mum e gaajoɓe cikkite en cikkite gaajoɓe pete e luggi ala fof ko yoɓante ha jettoɗa ɗo mbimi yoɓantaki ha jettoɗa damga noon ha nder damga ha mi kam fodde ko jaabi ko kam ha eddel bakkil ha kiidira yoɓantaki ɗon kani ɗon kam ha kiidiri kam mi tourni ɗon kam paami Tambacounda kono ɗon kam yoɓantaki ɗum kam sohlade saabu wiyete no woɗɗi seeɗa hakkude Thielno Koɓɓillo ɗum ne natti gurel nan ɗon taaɓe nan ɗon e yoɓata ko jara ko rawa ñalawma kuuɗo kay kam ɗon kata muñji hakkude Thielno e ta ɗon kay mayata ɗum noon ɓe mbayano kamɓene ko noon ɓe dañirno ɓe mbi noon wona noon ɓe jigri kamɓe Allah rokkiri ɓe noon wi ɓe jeehe juloyɗo kala ɓe belɗon ñalle kala ɓe belɗon Allah yiɓe siiru fi ha jeehe hen la yaali e jamma jam o ayyamane ñalawmaji amininde oɗon kuuli on kullata jamma on kullata ñalawma jeehe faqalu ɓe mbi e rabbana joomi en baɗɗit woɗɗodir bayna asfarina hakkude ɗalla amen e so tawi min jiiɗi ko gure ɗe goɗɗodira hakkude wuro yo foof yo yaa fodde balɗe ɗiɗi tawa yettaki yo yaha fodde balɗe ɗiɗi tawa yettaki beele minen min gande minen e martaɓe men ɗo tolni min ɓuura wasɓeɓe ɓe jiiɗi ko mawnitinade dow kamɓe ɓe jogui geluɗi ɓe mbaɗɗot hen miskineɓe yaroɓe koyɗe ɓe beelen tampa ɓe mbi mbete ɓenne tampa Allah boni mo goni hasideji
wa zalamu anfusahum Allah be toni koye mabbe keferu fa ja'alnahum min battibe ahadisa kambe ngoni yewtere wanande arobe caggal mabbe wa mazzagnahum min cerdibe kullu mumazzaqin kala cerdugol min cerdibe leedele he inna fi zalika wane dum do ko hala la ayatin ko taskiyaji li kulli sabbarin wanande kala munjo e gofi shakurin manto wa nema Allah wala gada sadaga alaihim wallahi gongde mabbe kambe saba inabe yanani dey gongde mabbe iblis zannahu jikkumum jik iblis de bewnibe be ndewe mudum fattaba'uhu be ndewe makko be gongdinimo illa fariqan so wana fedde minal mu'minina julbe wa ma kana lahu on kam ben kam alanama kanko iblisa alaihim ben kam min suldanin dole ko ala ben dole illa lina alama so wana hamin ganda gandal peñ man yu'minu mo ene gongdina bil akhirah mimman huwa e on mo ganda min ha ila akhirah fi sakin ene sikki goto mo fu min jaba dum wa rabbuka jome non ala kulli shay'in kala hunde yo hunde hafizun ko deno kul wi an muhammadu heferebe makka yugudu allazina za'amtum nodde ben be ngaaji don wonde ko allah be min dunillahi ko wana allah nodde be nafa on wana bi don ko be nafa on nafa be nafa on qala ta'ala allah yi jalangeji la yamlikuna mithqala dharratin mal jalangeji bawa nafde misqala fodde yeru anani de zarratin gabbel nengu to bange mojjere be bawa dum wadde to bange bonande be bawa dum fi samawati asmanuji wala fi ardi bawa dum itude leydi wa malahum alana jalangeji fihi ma asmane leydi kay min shirkina dendal e dendane Allah be ballondirani Allah ne maharande e kamnan dum bakke ala wa malahu alana Allah minhum jalangeji min zahirin bal wala tanfa usafa'atu nafata tefore non indahu to Allah be bi ko jalangeji tefana be Allah wana gongon cemti nafata anani tefore nafata to Allah illa liman azina lahu so wana mo Allah yamiri yo tef hatta idha fuzzi'a hasa tawi masalan hunchama an qulubihim ga berde mabbe dalu yoga mabbe e yoga ngona e namnondirde sabu weltade anani kambe julbe be be ngona e namnondirde biya ma za qala rabbukum holko jommon wi aywa kambe julbe be dalu be biya al haqqa wa haliko kongol gonga aha wa huwa al aliyu alla de woni tawdo e dow tagomu al kabir woni mawdo sadaqallahu al azim fatiha